hande ko dingirat seɗɗako e gandugol madame la présidence Guedde Sare yummo galle o nani hono Seynabou Sidy Bayal Gori inchallah ɗo hande ko galle Seynabou en ɗo min wone noos omo faari Amadou Diambo hande ɗon ko weltare hono tane amen taw ɗahiru ko weltare mawde wallahi nde min jimo ɗo e nder Nouadhibou lobbude yurmede machallah madame la présidente haydara Sow Faye mbimi machallah o ko madame la présidente ardi bonnani hay saaha goto machallah emin belti kadi nde min gardinimo ko weltare moƴƴe nde tawno wona nden foof gardinta neɗɗo kadi o yooda ɗum ha feewa kadi komin gardinimo ko hay nulsa amin goto wonani hen machallah wallahi machallah o ko Haby Samba Mbodj machallah wallahi ɗo wonɗo en noon ko rewɓe selɓe ene gonde noon weltare noon mawde machallah wallahi